Alhamdulillahi. Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Winndere TV, mi salminii mon kala. Innde mum e yettoode muɗum, ko min Aissata Coulibaly debbo Hammadou Hunaare. Aɗa waɗan ɗon émission Jam Ɓuri ɗo e Winndere TV. Haɗam fuɗɗaade émission, mi salminat neenam Coumba Silla, ɗo to Grand Yoff. Mi rewna heen baabam Sam Peena, ñaaganmi Allah battane juutɗe e balɗe moƴƴe, e barke Cheikh Tidiane. So ɗum ɓenni, mi salmina joom gallam Kalidou Sy toon haa to Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire naaɓe fof calminaama, njuuraama, Hammadou Hunaare naaɓe fof noon. Caggal ɓeen, mi yaha toon haa to Duunde Kuuseeri, mi salmina kamɓe fof. So ɗum ɓenni, mi fayi toon to Ciloñ Salnde Fuuta, Weedu Koole Oole Nammaaji, mi salmini kamɓe fof. Ko sehil mon, miñiraagel mooɗon, Aissata Damgo no ngooɗon wiiruɗon ni. Ma génération aussi, ɓeen ne kadi njejjitaa. So ɗum ɓenni, mi yaha toon haa to Polel Textile, mi salmina meeram Polel, kañum e tonton Jamsa. Mi fayi toon to Diawo Dia Tissu, mi salmina Isma Dia, kañum e deedam Kaya Sy, e kala liggotooɗo toon to Diawo Dia Tissu, salminaama, juuraama. Mi salmina neenam Aminata Tall, Barooɓe Jahel, on ne kadi salminaama, juuraama, moƴƴere Allah e muɗum. E hannde toɓɓere meɗen ngaddanmi on ko debbo kalfinaaɗo nguura galle, holno foti siforaade. Soit kanko ko debbo, ko goggiraaɗo e galle he, walla ko desaaɗo e galle he. Surtout kanko desaaɗo o ni, ko kanko njimmi haaldude. Nde wonnoo kanko debbo desaaɗo, ko kanko foti ñootde ko heewi, ko kanko foti fewnude ko heewi. Kadi kala ko soodetee kadi e moƴƴere, ko e debbo desaaɗo he, heen foti taweede. Nde wonnoo ko enen ngoni rewɓe, enen ngoni resaaɓe, ko enen ngoni yummiraaɓe, ko enen ngoni kala kala. Kadi ngadduɗen kadi ko yen timmitin ko manki e galle he. Ɗum noon waɗi enen poti tinnaade. Aan debbo, a halfinaama nguura galle. Wonaa tan ko mbelaɗaa mbaɗataa. Wonaa ko mbelaɗaa mbaɗataa, wonaa kadi ko mbelaɗaa fof kadi kaalataa. Wonaa fof kadi to mbelaɗaa kadi njahataa. Wonaa kadi nguura galle kadi no mbelaɗaa fof kadi mbaɗaa heen pasara pasara. Sabu ɗum nguura galle wonaa gooto jeyi, wonaa ɗiɗo jeyi. Jeyi ɗum ko galle fof. Mbii galle fof noon jaraani keɗen limo. Galle fof gayni haala. Aan debbo desaaɗo, so tawii tan hakkunde ma e joom galle ma, machallah, ene weli, ene feewi, ene wayi no foti waade ni, mbiyaa ala jogoo bibje, mbiyaa ala towo kufune, wadde ndeen min hankadi, min fof am moƴƴi, taade fof am moƴƴi noon, yam waɗ ko potmi waɗde fof, ko mbelaa yam waɗde fof yo mi waɗ. Wonaa ko mbelaɗaa waɗde fof mbaɗaa. Sabu ɗum ene moƴƴi e debbo desaaɗo, sala ƴoƴa, woto ƴoƴude gite, yaa ƴoƴude hakkille. Kono so a wonii debbo tan a ƴoƴorii gite, ndeen ƴoyre yahataa. Kadi ƴoyre gite kadi nafaani debbo desaaɗo. So ɗum debbo desaaɗo, mbiɗa ko yaa ar timmitina. So tawii kadi a resaama e galle, goonga joom galle ma, kañum rokku ma teŋe, kañum kadi halfu ma. Nde ndeseɗaa nde kadi ngaddaɗaa e galle he nde, mbiyeɗaa ko so a arii ƴeew no fewrata fof mbaɗiraa. No fewrata ni noon, wonaa hakkunde ma e joom galle ma tan gasi. Hakkunde ma e joom galle ma goo, premier mo. Ɗiɗaɓo, ese jibinno joom galle ma. Sibu ɗum kala jibinanɗo mo joom galle ma, a waawaa yoɓde ɗum. So ɗum ɓenni, ƴeew heen. So ɗum ɓenni, ɓe tawɗaa e galle ɓe. Sibu ɗum so a woni debbo desaaɗo, hay sukaaɓe wonɓe e galle ɓe, so tawii ka debbo desaaɗo, hay ɓeen ne poti anndude moƴƴere ma e galle he. Sibu ɗum kamɓe sukaaɓe arɓe e galle, tawi ɓe ko ɓe sukaaɓe, kamɓe ngoni mawnoyɓe janngo e jam. Te e ma ɓe ƴettata leçon ŋaaji keewɗi. Ɗum noon waɗde aan poɗɗaa ko feewde e hoore ma. Heen sahaa eɗen njiya kanko debbo desaaɗo, ta tamo welde e joom galle makko. Kala ko welaa ko ɗum o sagginta. Kala ko welaa ko ɗum o rottata. No o welaa kadi ko noon kadi o fowrata kadi boolo. Taw aldaa e needi. Sibu ɗum bool mo dottuɗaa haa feewi, ngadduɗaa pawɗaa, hay sala fawa boolo yo yaade e needi. Kono so tawii a wii huunde ma fof ko sama fof, no mbelaɗaa fof mbaɗataa. Est-ce que aan ngal ɗoon dewgal ma dañ heen ko welma 100%? Sabu ɗum a waawaa weldude e joom galle ma, cirlondiraa e joom galle ma, mbeldaa e joom galle ma, joom galle ma ne hokku ma huunde fof, hay dara heen mankaani, kañum nana caggal leydi, waɗa yaakaare e ma, taw aan ala huɓɓina wonki joom galle, joom wonki ese. Ɗum waawataa wonde. Sabu ɗum aan debbo desaaɗo, ala jogii bane rewɓe nana galle mooɗon. Bane en worɓe nan toon, ɗo miñe rewɓe kadi nana galle mooɗon. Hannde ñaagiɗaa Allah aan hannde, miñe debbo so wiyaama ne muurnaama ne tawoya, galle goɗɗo, ene tawoya yummiraaɗo goɗɗo, yaa taw ene toon to yehi to, yitere mum wojjata toon. Anne kadi bane en worɓe ɓe, ñaagiɗa Allah kadi, so ɓeen so ngaddi rewɓe mumen e galle he, hoto ngoyno yumma. Nden noon wadde mo yiɗa yummum woya, hoto woyno yumma janano. Sa yiɗa yumma woya, hoto woyno yumma janano. Walla boog hunde neɗɗo fof e sens muɗum. Neɗɗo fof no Allah windiri. So tawi an a foti waade no mbaɗa e galle muɗum ni, so goɗɗo ummima no woyno yumma, nden sa jooɗima ala kaasa ɗum, ma yimɓe fof ma jooɗo ceetto. Kono sa woni debbo a wi an ka daganaari, taade moɗo welde joom gallam ko kañum resi ham, kañum addimi, tan ko mbelami fof mbaɗanmi e galle. Ɗum ɗon wona hunde yahoore. Sibu ɗum, annen miijo ka jibinowo. Te ɓiye mo jibinɗa o, soɓe tata, soɓe nayo, wasta fof gartuɗo mo. Te so artima janngo e jam o annete. Tawa noon ko an ɗum gawnoɗa galle bamum. Debbo galle ko an kaldanmi, an desaɗo e galle o. Desaɗo galle fewnat, desaɗo e galle ñootat, desaɗo e galle ƴeewat kadi ko fewno e galle he, ara timmitina ha ɓeydo fewde. Desaɗo e galle ƴeewat kala ko woni ɗon, kala ko tunwi e oɗon galle, ƴeewa soccude ɗum ha laaɓa, taw ma Samba tinani, ma Demba tinani. Ko ɗum woni debbo desaɗo e galle. Te eɗen gandi, an nde garɗa e ɗon e galle he, hay goto a tawani ɗon. Waɗan nden kay ɗon, ala an ko foti ɓittudemo ɗon e oɗon galle. Nde garɗa ɗum, ko an tan goto woni ɗon. Tawɗa ɗon tan ko ƴee hen. Tawɗa ɗon ko ese. Hakkunde ma e ese, waɗ ɗum ko yumma. Ese o, wanmo ko yumma. Kanko so waɗimo ka ɓiɗɗo, moƴƴi. So waɗanima, an wanmo ko yumma ha aduna setto. Sabu ɗum an gonɗa koye awdi. An anda sene fuɗa, an anda fuɗata. Wadde nde sala awa, ƴeew gawri moƴƴiri ngawa. Kala ko ngawɗa hen, ɗum ko moƴƴi ko so yalti, ɗum wonata ɓesgu ma ngu. Kadi ko aduna kadi dartoto kadi setto. Ƴeewita e ma kadi wonɓe ɗon ɓe. Hoto wi so ɓe mbaɗani mi watta. Ala. So ɓe mbaɗi kay koye walluɓe ma. So ɓe mbaɗi, ɓe mballe. So ɓe mbaɗani ne, jarani haalaji cewɗi, jarani malli, jarani goɗɗum e goɗɗum. Ko galle ma. Ñaagiɗa Allah ko on galle yo isra e ma, yo tawi ɗon, an kala tampere nde mbawɗa tampude ɗon, isra e ma so ngari yo pompone ɗum. Ko ɗum an debbo desaɗo, ɗum ñaagiɗa Allah. Ɗum noon wadde sa ari, fewnu. Ƴeew no beldirɗa e joom galle ma ni, ƴeew weldirde noon e essaye ha donka. Sa ronki pawa e leydi, kono hatta respect, kala respect mo mbawɗa rokkude mo, rokku mo. Ƴeew hen aussi kadi ko noon. Sabu ɗum neɗɗo feewe hoore ma. Ko jaata caggal galle, ɓen ne mantuma, ene mbima ka debbo, ka desaɗo, ka ni, ka na. So tawi yimɓe galle ɓe mantani mo, ala sens. Yimɓe galle ɓe poti mantudemo. Yimɓe noon ne keewi wiide, jeewo woni yummum suhaaɓe. Kono wona jeewɓe fof ngoni yummum suhaaɓe. Il faut yimɓe ganda ɗo. Jeewo woni so yummum suhaaɓe. So wiyama jeewɓe fof ko yummum suhaaɓe, won jeewɓe funtaaɓe. Te an jeewo funtaaɗo o, sa telde hoore ma, ma andu an ko hen jeeɗa. Jeewo yummum suhaaɓe woni jeewo ñootowo. Woni jeewo peewnowo. Woni jeewo ƴeewowo ko boni fewno taw haydara ɗippani. Hay kuɗol dillata. Woni debbo kadi ñootowo hakkunde muɗum e hakkunde yummum, yummum gorko muɗum e gorko o. Woni debbo kadi on kadi woni kadi ƴeewo kadi hakkunde gorko mum e miñiraaɓe kadi worɓe mumen kadi ñoota. Ƴeewo kadi suhaaɓe galle ɓe kadi no ɓe ngoniri e needi maɓɓe, no ɓe ngoniri e haalullaaji maɓɓe, e baɗe maɓɓe fof maɓɓe fewno taw haydara ɗippani hen. Tawa kadi wona kadi kala settane kadi woni hen kadi e konkude. Ko noon debbo pewɗo foti wonirde. So ɗum ɓenni, mboɗo ñaago onon yeeɓiyankoɓe, yo mbatte amen hakkillaji, mbaɗon like, mbaɗon partage, kadi mbaɗon kadi commentaire kadi no haalirta ni. Nde wonno minen min mbawa yaade sans onon, onon ne kadi on mbawa yaade kadi sans minen. Kadi minen ne kadi min jooɗiɗo ɗo hen ko subabu nde renndo ngo, subabu nde kala nano Pulaar to woni ha wawa kadi wattude amen kadi hakkillaji. Neɗɗo noon timmani, timmi ko jomiraɗo joom baɗo, joom baɗe e bawɗe o. So tawi wonko oñi haala he koto am ga mboɗo ñaagui yafuya. Ko min Aissata Coulibaly, debbo Mouhamadou Hounare, Windere TV, ha yesso ko lawol. Alhamdulillahi.